bulundawo ko Saydou Kandé ɓura andire de Eldo Poulombo en dam sappini mine ɗo e émission Niampapo TV mine waɗa ɓe remercier ɓe ari min hande darde pour ɓe ɓeydirana minen seeɗa ko min gondi ko ha pour min jaroro yeeso hande minen ɗo e naati e musique depuis 2017 minen e musique minen gabbi musique ha hande minen e muɗum depuis 2017 ha 2024 machallah joni kam min mbawide alhamdulillah depuis mi puɗɗi musique mi kawri e caɗele kewɗe joni kam jomi mbawide alhamdulillah because musique o fuɗɗi men jo okkude goɗɗum okkamen gandodiral e okkamen himɓe e surna minen kala e bulunda e public law min cuusarana natude e himɓe konde joni kam o himɓe poranno hewde yiɗen ko horo darnoɗa men min mbawa darade min leɓa komin paala lebde ko ɗum piwi ko sababu musique o ɗon kadi nde min puɗɗoro musique o nde jinnaɓe amen ɓe kam ɓe paalanoka ɗum because sirtumane min ni babam ko enseignant puɗɗi musique o yo a faalama yakkude hoorema yakkani hoorema yewi kala ha ka e saaha gaccoymi école ɓe yo ayi oma musique waɗi ɗum woni ɓen kaala haalaji ɗi belani dal nomi woppu nomi woppu nomi woppu mbimɓe hatta min ko ɗum waɗi ga ɓerde am ga décision am o komi yimanni ko musique paalami waɗde tan kala komi tawɗum mamaɓe am ɓe foof neneji am e mamaji am fi ko jaliɓe because alama woni anda sanfa boiro on ko kunkanero on on ko jalijo mawɗo gandanoɗo e tawri kala a nani mino yi abbimi usi abbade musique ha hande ha joni han min tami artiste goro on kam mino nanamo wattorama mino nanamo andu ɓernamde in e musique ɗum woni bandi mayi on tan ko mino nana musique makko hakkillambo ñane ñane mine hakkillambo ara mi ɓuura wadde rêvé musique because komi faala wadde faala yaade ha mi yawrambo mi faalaka arde ha ɗum wonɗo komi yawrambo min paalami min ko ɗum woni visionné am ɗum waɗi visionné wona wonde pour mi yaaha ara mi ɓatto mala mi naninna komi ɓuramo mi souvent ko noon kala ɗo nannguɗa a yahani si a heeyi nannguɗo mo gabbiɗa o ko wonɗo an ko ɓurta paalɗa kono a yawrumo joni min ko ɗummi woni e vision am ɗo mi ara ha mi ɓura bandi mayi ko mbo yiire ɗo bandi mayi bandi mayi ko ta janggo e janggo ko miyoyre no esdu pullo esdu pullo ta fuladu fi kala ɗo darimi ɓeana e kala ɗo enɗam sappini wiya yiire he ha ɓeeɗo ko jaliɓe kankari kunda tawri kala tundu amen ndu min puɗɗima musique ɗo depuis 2017 min mbawa yide tundu ndu machallah alhamdulillah ɓe nangani men ɓe nangani men tigui noon sabuna ayi hande mine nane ɗo e ca e kewɗe han ko Allah e tundu amen ɗo because a fuɗɗima jaliya ɗo gonɗa ɗo si ɓe nangananima han woɓɓe mbawarama nangande ko mataw ɓe nanganama nde mbawa yarude yeeso le mine jetta Allah e tundu amen ndu ha e ko ɓaari amen ko foof e fansi jamen ɗe piw kala fansi enɗam sappini mine jettamo min mbimo ya Allah waɗanmo jaam ko esdu pullo ko e janggo projet am simi waɗi réussir min mi yeehi ha mi waɗi réussir e musique kala mo mbawami wallude mi wallama kala mo jiimi ana ara e senggo musique a ɓattima kam a ɓattaki kam mi arima mi wawima arde mi waɗama conseillé ko ni e ni e ko ni e ni e sabuna wiya kala ɗo gonɗa wiya puccugo dogara yongu ɓeydante locho te ha hande min gane mino ɓatti o jaliɓe amen mawɓe ɓe wona ɓe mawɓe mawɓe hande konde a tawat hay ko cukalen ni kañ a tawat kañ idima fuɗɗude han ɓatto on wona pour hoɗum kañ ɓurima wawde ko pour keeɓa hen goɗɗum ha ko ɗum waɗi musique janggo e janggo si neɗɗo rêve mum o si heeɓi e musique han a walla leñol ngol ɓantina kalan saare mum nde eyi ɗo kam mi fuɗɗima yiɗɗo tunduɗo ko minen gonɗo nombo wan ɗo minen jiiɗiɗo fuɗɗu jaliya jeeyi ha artiste aji noon kewiɗo ɗi kewi ɗi kewi kono joni kam mi mbawide alhamdulillah noon min kollani miɗen kala guire ayi artiste ji ɗi tundudu ayi ɗi kewiɗo han hewɓeɓe koye koye amen janggui si min puɗɗunoran mi mawnikini mala mi ɓurni min bonaniɓe han min gañaniɓe han warani konde ɗo kam kala ɗomi jaari artiste ji ɗi kam kala ɗomi jaari senggo e musique min jottoran ɓe mbiyama eyyi kala ko ka en batta men ɗomin gonɗo mbiyama ha ɓeyɗo ko ka en gooni oɗo place joni noon ɓen si min keeɓoye janggo e janggo min mbawraɓe hokkude ɓawo kala ɗomi jaara kala ɗomi jaara min gandi fam min mbawaɓe naɓorde pour ka en kala inde mumen ɗe yahre dow pour ɓe ɓeyda ka en kala ɓamtade min mbawiɓe yahdude mabɓe mi naɓaɓe mbaɗa ɓe présenté samuna ko noon ko ma wallodiri aduna ko wallodir no min kay bandimay ko idol am mi yiimbo lawol goro noon mi yiimbo depuis mi fuɗɗi carriére musique ɗon kadi ko e saare laamini mbo arno ɗon jiimimo heddi ko rowi mi wattu o compte makko TikTok mino waɗi abonné YouTube mino waɗi abonné wattu o mi waɗa mbo vi mi laara mbo because neɗɗo si ana welnamo han ko a abboro mo daroɗa keɗɗa ɗum ɗa jii makko ɗi temji makko ɗi mbo watta lancé ɗi e jiɓɓi makko ɗi because min ko jiɓɓi bandi ma ɗi mi nani
din hatta pousa kam si minani moyima voix mako rek inspiration mako pour ka pousse ha kom tay ko mamina ta emiti non kala ko eta wangal am de mi meeda mo non dal yide mi kawran ni hiro minen ta ko minen jododi ni ko mi bo ari hiro ta minen sengo kanko bon dari moyima ko don tan mi no mo ta watu min fuddi jaliya konde ko seeda on watu boya foran non dal mi fuddi jaliya ko watu mi yammi bo konde ha do ni mi yani bo de musique makko di simi nani de hatta pousa kam bim buri kam pousa ko nyima ha hande ay mi nyima an ko musique makko di because hunde ti awela nama dum kala yidi dum ko ma ngabbo da dum ha musique makko di woni mbogel yo woni nani maaja gol himbe be fi mi hettoro sonji ma ma way dimbo e jomba jo di di sitruma di di simi nani an tawata bernambe heccidi ha di sonji makko di barakam dal wow hande kam revam bo mi yida e bandima ha mi wadde makko fitril min ko don revam bo ta mi yimde makko wadde makko fitril mi wayno mo mayno rammi o min jaara onon wa nyampam tv hande ya badal fi majji han badanaajo waasi media ala ko mi mbawron yebde hande mi yaran fantiji di ha e kettirobe kala mbawde laare video min nyaagano be jam tan e cellal mi yakko endam sapini ko eldu pullo mi juri e kampi kala suka e mawdo debbo e goro kampi mi juri be mi welta di mawde kala